La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Min Abdoulaye Diallo wi mi hakkunde Allah har ko min laamotoo Bissau ɗo. Mi wiyay no ortantara, miɗo wolnana mo nana. Mi nana mo yakko frontière Guinée Bissau, Guinée Conakry. O ferme frontière on, kala mambo Guinée Conakry winata ɗo, o yoɓa guluuji 20 franc CFA, 100 000. Hina ɗon haa ɗon ka mon. Sabu on alaa dartaade to seɓe ɓen, jon dogude tun e yalta. Bilal ma annduɗo o yew mawɗo, mawɗo Seeku Touré, mene mawɓe ɓe yawtu to neeɓi. Hay porto ɓe laamaaki Bissau ɗo. Wi on ara tun, on wakkilaaki wattegol ko tun. Sénégal kadi mawɗo, yo ɓe waawi, yo ɓe yaltin on few, ɓe alaa kaydi ton ɓe. Wonɓe jogiiɓe kaydi darde ton ɓe, ɓe accu ɗum. Kala ma mo alaa kaydi, wone ka mon, ono woni wadde o waɗa haa Pullo Fuuta fof haɓiide sabu mon. Wallahi, sabu yo fodde dayroto dartaade hoɗon ka mon. Et puis kadi onon yimɓe mon ɓurɓe ɓe jogaaki ɓernde moƴƴere. Kala ma mo wonɗon on ko sabu intérêt. Kala ma mo wonɗon ka mon ko sabu intérêt. Kala ma mo wonɗon e mo jalo mo fijirton e mon ko sabu intérêt. Onon on wondirta goɗɗo fii lillahi wa rasuli. On yiɗirta goɗɗo sabu lillahi wa rasuli. On tawa alaa teddungal onon hakkunde mon e goɗɗo. Min kam mi alaa haaje naane woɓɓe mo few. Woɓɓe mo non welira sabu l'islam kono woɓɓe mo Nani ko siɗɗo meɗen ɗo holli kon. Ɓeru ɓe nanaali ɓen o wi'i, wo si ko kanko laamino Guinée Bissau, ma hara mo waawno yewtude laamu ngun ɓe nanana mo. Ɓe fermayno frontière on, ma ɗum kala Pullo Fuuta naatayɗo Bissau yoɓayno 100 000 CFA. Ey, eyo lele. Awa, men nani. Min feƴƴinanay jama on, haray onon kay ɗon tora feƴƴingol fii yo yaaju. Fokkutuɓe ɓen fof annda. Kadi ɗo siɓɓe meɗen wonɓe Bissau ɓen kañum kay ko on ɗum faalana en. E nder ko yewti kon non ko ɓuri mi hawnude ɗo, parce que mi annda si ko conseil ni e si ko problème goɗɗum wayo. O wi wo mawɓe maɓɓe ɓen, kanko ɗon, mawɓe maɓɓe ɓen ko dogunooɓe Lagine, tan Seeku Touré. Ɓe yahi Bissau. Jooni noon ko kanko woni wonɓe e dogude kadi tan Dumbuya ɓe yaha Bissau. Woni contre ɓen ɗon. Kono ɗum woni. Parce que hannde min ɗo ni, si mi dogii mi naatoyi Bissau, haray ko Dumbuya mi dogi. Si mi yehi mi jiidoyke toon ɓen ɓiɓɓe, ɓen jiidike. Ɓen kadi immoyo no wona contre Fulɓe Fuuta. Iwoya e ɓe Lagine ɓen, doga, yaha Bissau kadi. Faamaali ɗum. Jooni an, ko a Pullo Fuuta. Ko a Pullo Fuuta, parce que ɗum ɗon no annda Pullo Bissau fayda. Wiiren tun non, ko a Pullo Fuuta an. Kono nda woni contre Fulɓe Fuuta naata ɓe Bissau. Hi, sa wi no bete men darto seɓɓe ɓen, aka fisa. Goonga hun harayno ɗo ɗon seeɗa. Kono a wi men moƴƴa kadi ɓerɗe. Hey ko am. Hey. Yaltu e ka. Ka wonɗa ɗon ni, situation ma on, e situation am min, e situation Pullo Fuuta goo, fof ko gootum. Ko mi toroto ma mi jeeja ma, sabu enɗan e diine e ɗenngal. Ko wiimi e mbiimi e wiimaami, en fof ko en Fulɓe. Ko en ñeeñi jogondiren, tamondiren. Jogondiren, tamondiren. Ko ɗum mi toroto ma. Pullo Fuuta so iwi Gine o yahi Bissau na wujjugol naɓi mo. Ko gollugol. Ɓiira wicca lakkere makko. On hii, hannde Fulɓe Fuuta heewɓe no mari jawdi Bissau. On hii, te ɓe yaada e jawdi ko wakkilaare, fina dawa yango. A yii, si ko Pullo Fuuta heɓata am, miɗo tanƴini, e ko ceɗɗo heɓata. Seɓɓe ɓen, Bissau to. Miɗo tanƴini tun haray ko seɓɓe ɓen heɓata kon ɓuran ma ko Pullo Fuuta heɓata kon. Ka, an tigi ɗa anndi, Alpha Condé, o woni contre Embalo, Bissau, e nooneeji ɗin fof alaa ka o rewanaali mo. Kono ɗum ɗon on yaltaali fuu saal ɗo. Ka, alaa noone no ɓe añiraali Macky Sall ɗo. On yaltaali fuu saal ɗo. Jooni ko an siɗɗo amen o, ɗenngal amen, ƴiiƴan amen, ko a yaltata wi'a hara yo ɓe raɗo men Senegaali, yo ɓe raɗo men Bissau, ɓe ittina men mbuuɗi, ɓe yoɓina men séjour ji, an siɗɗo amen on. E, ko ɗum ɗo woni neene gootoyaagal, ko ɗum ɗo woni jogondiral, ko ɗum ɗo woni tamondiral, ko ɗum ɗo woni enɗan. E neene, miijitingol konngol maaɗa. Ɗum ɗo waɗaaki de, hannde hannde. Si Maliyenjo iwi Mali, Bambaraajo, o ari Lagine, billahi, waalata weeta, wenndaaki nationalité Guinée. Hakkunde e Allah. Déjà mi anndina ma seɓɓe wonɓe Guinée ɓen fof, d'origine maɓɓe ko 80% on fof ko Mali, Mali Bamako ɗo ɓe iwri. Si a janngayno histoire seeɗa, no ɓe winndiri e nder Afrique ɗon, a tawayno an tigi a alaa geɓal. Ɓe waɗu ma a alaa geɓal. Ɗa sikka noon an kadi ko eɗa jeyaa Bissau, kono an tigi ɓe waɗu ma a jeyaa. Parce que ko wiyaa wo ko Empire Mandeng e Empire Susu. Ko ɗum wonnoo e nder West Africa, ma Empire du Ghana. Ko noon wonaa jannireede. Pullo fof so ko hikki alaa. Ɓe inna Pullo Fuuta koy. Fuuta Guinée, parce que si min ni pullo Fuuta, a sikkay ko Guinée tun. Wo pullo ko Éthiopie iwri. Wo enen na en, en jeyaaka e Afrique de l'Ouest. Torike ma ngol konngol ɗo, wattan yila ko a Mokoba ni. Ko a Mokoba, yo Allah yahi o vidéo an ɗo. Ko a Mokoba de. Ko a hellifaaɗo. Ko a mawɗo. Si on tigi howti nokku goono ton, ko o yewtu fii yo fotte, fii yo yiɗindire, fii yo jogondire. Tentini hannde en fof ɗen aña, ka sous-région ɗo, en fof ɗen aña. Huunde ɓe añira en, sinaa sabu wakkilaare men nden. E fayda ka nannguɗen wo Allah hoynay. Ko ɗum. Ɓaa en alaa e warde goɗɗo. Pullo alaa e warde yimɓe, alaa e sokude yimɓe, alaa e nanngude yimɓe, laamaaki leydi sakko njagga goɗɗo. Kono ɓe empêchirde en nokkuyel ɗin fof. Ka wonɗa Bissau ɗon, ɗa anndi fii hakkunde Umar Sissoco Embaló e Domingos Pereira en. Ko on no muraadu woniri ka. Ko on mbo bambuno Domingos Pereira, haɓɓiti ko ɓe o laamo Bissau, rewi laawi ɗin fof. Ko pullo Fuuta. Wattane yila, so on jaɓi. So on jaɓi, are jokkon mi. Ko mi wiyetee Portal. Golle an ɗen ko fii yo fulɓe ɓen tamondir, jogondira, yiɗindira. Sorto ɗon e o ñooso ñaasa ɗo. Fulɓe Fuuta, fulɓe Sénégal, fulɓe Tukulor, fulɓe ɗum. Pullo fof ko pullo. Un point, un trait. Hannde, hannde ɓe wiide Alassane Ouattara wo ko Burkinabeejo. Na kanko laami Côte d'Ivoire? Hein? Jonni miijo seeɗa. Si on tigi towni téléphone mum on no haalde, on tigi wattana yila. Na ɗum a sikka e moƴƴina on tawa bonna on.